kal ko kalmi mi tultara ci digg village ni Alcantara bara celmi na mon da xana ko tirnaji voilà mais ara ba hein benen te de pulago ko lol ala tonde ko lol mayna ton ko boy Jamaica kon ko lol ala no lo bani okay let's go oh let's go man come on dude oh my god come on Black, Rico.
Biar nona, biar baru dinyam tahu dong. Acha semua acha biar tim C, tim C, tim C, tim C, tim C. Acha balik kelegara, balik kelegara, balik kelegara. Kelegara, balik kelegara. Kelemonto, Jude Monto. Kelemonto, balik kelegara minana, balik kelegara minana. Gosok guru minana ni balik kelegara minana. Orang tu balik kelegara minana, balik kelegara. Minana ni balik kelegara. Hey, Kelemonto, hey, Jude Monto, hey, Kelemonto, hey, Jude Monto, balik kelegara jare kopi che, balik kelegara jare. Balik kelegara jare. Kelemonto, hey,
Depuis 2020-2021 on Ramadan kono mi wonane kayɗina windirio ko noon janggorta iɗi a salminama kan waɗi garal amen e nder bala machallah onon kala musidɓe bala on beltanama bala gorko e debbo cukalele manguel mbaɗe kelle gara bala mbaɗe kelle gara mi sikku wona bala tan ari ɗo wona bala tan on ɗo mi nenani de ko bala tan on ɗo walla wona bala tan leɓe to dow onon gandi mi yanno e saren babba ko bala tan on ɗo walla ko kañe wuro wongo a mi nenande cerkeɓe ala de onon leɓe to dow onon ne sincumale hoɗo ɓe sincumale ɓe sincumale noon ari hande ongo wuro hono ɓe tamba a tambaɗinde o hono ɓe balaɓe goni hono ɓe sincumale ɓe ay balaɓe je hono ɓe balaɓe goni joni mbaɗe sese hiiro ngo onon gandi ko hande e janggo kono onon gandi men ɓoyo wiide kala ko mbadduɗen hande ko ɗum fillete janggo kono oɗon gandi hande noon ko ma laaɓa pos ko ma laɓɓinen laaɓa pos on tumanene garten janggo hoole joni noon ɗo en jawrude janggoyat mbeɗe faala on namdade hunde wotere mi anda on pari mi lamɗo on o onon pi onon jiiɗi mi lamɗo on onon pari kadi mi lamɗo on joni mbaɗe sese hoɗo yiɗɓe nadde aljanna ɓe goni ala mbaɗe sese joni mbaɗen ni kala jiɗɗo nadde aljanna na immi jungo ngo men jiya mbaɗen ni juuɗe ɗe ɗami nanane onde mbi wiyo hay ñooƴu ɓuri pamɗo so wiyo takoroma ciwerte sellango teranga danami mbubu ɓuri pamɗo so wiyo takoroma ciwerte sellango teran palmirami hay la ɓore ha ca ɓore ha nan ɓore joni rewɓe worɓe oɓe ɓuuri yonde a minenani de ko rewɓe ɓuuri yonde walla worɓe ɓuuri yonde a rewɓe walla worɓe mbaɗe sese joni rewɓe mbaɗe keɓni gara mi nana worɓe mbaɗe kelle gara mi nana rewɓe mbaɗe kelle gara mi nanana joni mbaɗen sese onon ɗi jiddi ngawre ɗi ko wasde mbaɗe kelle gara jaren dj
Hey!
Irahi kada nango kachirama Habiri Arab Yo kowe tipitana wania Balik ke negara Ama Ko ama kale wala jiba? Minanane de ko ama kale wala jiba? Hah? Ya? Level 2 de. Orang go sengo ga ko ama kale
Dua dari kata. In the house. We are Aile Mari Mem Lamaya Memikam. What an angel Lara Mosanam. Lara Miladi Kanda. Ai. Wai sabari wada jumpuna. Bibi malam daku banta milam. Aha, fechal ma bibi duma met bijak koi jagaruge. Aha, fechal ma bibi duma met bijak koi. Eskor pari fechal ma. Ora pari se fechal ma. Ini nani onde. Ai mosanam bai mosana. Ya sibiurna itapa baru. Aisyah. DJ Aisyah.